Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Windande hande nde noon ene wayno ko janggaten ko adi ko ene weeɓi nde wonno fillaki. Ay sa waɗi ni ko deel, sa toɓɓiɗo a waɗi ni toɓɓa dow ga wotere wona za deel, ay za deel. Oɗo mbaɗani ara, ɗo mbaɗani toɓɓaɗo wona zeyyin. Ay ɗeɗo karfeje nayi kanƴe kam so adima, so woni hakkunde, so woni sara, so serindima ni windirte, ni tan windirte. Ɗeɗo kam jangde majje sattani. Joni noon ngaren gadden karfeje nayi hande ɗe. Tawde ɗeɗo kam on kollama ni tan woni mbadi majji, ala waylo waylo gonowo hen wadde gaddoyen karfeje bawoje wadde ɗum. Wadde ƴetton ay ndeɗo harfere ko ni way. Nde harfere ay ko ni way. Aɓe nandi ko ɗo cerdataɓe toɓɓe ɗe. Ay woodi ko karfeje ɗe toɓɓani e karfeje toɓɓuɗe ari ardi. Harfere ma woni toɓɓani walla woni ko toɓɓi. Ay ɗo woni sinara, ay ɗo woni shintoyɗo piccuɗo, shintoyɗo piccuɗo. Ay ɗo ko sinara, shintoyɗo, ay piccuɗo nani, piccuɗo ne ga. Famide joni noon so adima yowani, hakkunde yowani, sara noon ko ɗo mbiyatamo sinara. Ay ɗo sara ɗo wontere sinara walla o serindima ko ɗo mbiyatamo kadi sinara. Wadde en paami so adima e hakkunde woni ɗo e ɗo inde nde ko wotere. So adima siñiije, hakkunde bindol siñiije, sara bindol walla serindima ala mondi hay goto sinara, sinara. One ko gutum. Ay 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 ko gutum. Ay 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 koɓe gutum. Ay ay koɓe gutum. Hoko serdiɓe mbiya toɓɓe. Ɗo toɓɓa tati wiye shintoyɗo. Ay ɗo o na piccuɗo. So adima ko shintoyɗo mbiyatamo. Tawɗama ko hakkunde bindol mbiyama shintoyɗo ha joni. Ay ɗo noon so woni sara bindol walla o serindima mbiyatamo ko shintoyɗo ha gayna mbadda hen piccuɗo oɗo. Wadde mbiya shintoyɗo mbiya piccuɗo. Ɗo kadi o serindima alama wondi hay goto mbiyatamo ko shintoyɗo ha gayna mbadda hen piccuɗo o. Ay ɗum ɗo ko piccuɗo, piccuɗo.
teskuya na wara noon so waɗi ni ay ɗo haaɗi ɗo tan mbaɗita ni kono sa yeppi noon a waɗi ni a ɓenni wonti nunarak famide wonti nunarak wadde alay sago ɗo tan mata ñiire wotere ɗimmere tata ɓernde tan e may tan ƴettata tan mbaɗani payaga eyyi kono so ɓenni tan ɓenni yeeso tan wontata ko nunarak a faami so waɗi ni ɗo katta tan mbaɗani jalta so waɗi non ni ha gasi a waɗi ni a ɓenni tan a waɗi ni nunarak faami nonde wadde teskiya mon wona ɗo no moƴƴi joni noon janggen eyyi ɗo woni deel waylotako ɗo woni deel waylotako ɗo noon woni zadeel kadi waylotako ay ɗo woni ara ay waylotako ɗo henne woni zeyyin ay waylotako ɗeɗo karfaje nayi mbaylotako gandira noon kadi paamira noon ɗo noon woni sinara ene waylo shintoyɗo piccuɗo ene waylo a faami ɗum saabi noon waɗa ndani yenne ha ganda so woni arwande walla woni hakkunde walla woni sara ganda no mbiyata ɗum so woni arwande bindol wi ɗum siñiije hakkunde bindol ko siñiije kono so woni sara walla serindima wiyete ko sinara ɗone so tawi wayina ni yenne ko jangindema hen so adima no wiyete hakkunde bindol no wiyete sara bindol no wiyete so serindima no wiyete wadde so adima e bindol ko shintoyɗo mbiyata ɗum hakkunde bindol shintoyɗo ndeka a andi woodi tan ko shintoyɗo e sintoyɗo peccuɗo kono noon ganda kam no windirte so adima ko ni mbaɗanmi hakkunde bindol ko ni mbaɗanmi sara bindol ko ni mbaɗanmi so serindima ko ni mbaɗanmi ɗum ɗo tan woni ko jangete hakkunde siñiije e shintoyɗo e ɓura ane he gedo ha less ko so ɗiggi hankadi foftinima toon fofof ɗum noon a nden ɗon mbaɗen ni deel to toɓɓi zadeel ara so toɓɓi wiye zeyyin ɗo ko sinara so toɓɓi shintoyɗo piccuɗo so wayini joni oɗo sinara ganda so woni hoore bindol mbiyatama ko siñiije woni mbiya ba siñiije ay ɗo tawɗamo hakkude tawɗamo ko caggal baɗo ko yeeso tawɗamo mbiɗamo siñiije wadde ɗo so adima wimo siñiije hakkunde bindol ko siñiije o woni sara bindol noon o wiye sinara hanka kako wayni ko sinara ɗo so alama wondi hay goto sinara ɗo so ɗiggi ɓura anama dow ha less ɗeɗo kafen kadi a andiɗe e nder majje ngara ɗo shintoyde piccuɗo so adima e bindol ko ni wayata
shintoyɗo mbiyata, hakkunde bindol shintoyɗo mbiyata. sara bindol noon wimo shintoyɗo ha gayna mbiya piccuɗo, kono noon yo won ñiwe wattinire nde koye matan mbattani payaga wasa ɓennude yeeso wonta nunorak. wadde ɗo shintoyɗo mbiya piccuɗo. ɗo kadi so ala munde hay goto ko shintoyɗo mbiya piccuɗo, ari ardi ni foti. nde ɗo windande kadi jangoton son ɗigguinide mbattana gandal moɗon kadi on keeɓi hen ko heewi on tinani. dendagal ko jangete e del zadel ara zeyyin ɗo yenne so ɗiggi qur'ana o ha dow ko ɗe goni toon. a jangi sinara e shintoyɗo piccuɗo gasi a andinama so adima hakkunde sara so seridima gasi. mi yima noon del zadel ara zeyyin waylotako no wayni no tan wayata. ɗum noon waɗi ngal alluwa kadi ƴettangal mbatta ɗum e gandal ma, jangde ma mbasa yawdo ɗum. ɗum ɗo sa faami ɗum andu qur'an o dow ha less a jangi hen ko hetinani kono ko codol. mo anda ɗum anda ɗum. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah won gondinere bowol. ɗo so ɓi diggi tan so windiyama ta jangan tan ko allude won ɗiggani. wiyata ko wade allude codol moften ɗum eɗen jangue ɗum eɗen mofta ɗum. so timmi tan heblono gasa kadi payen goɗɗum eɗen janguira noon joni joni jiyon mbatton jangude. ɗeɗo woni lawol codol ɗo mbawata jangoyde kowoni yeeso ko tawa tampara so winima tan ka jango. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillah rabbil alamin. a saggi ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma walluma. walla noon a ronki yaade nodda en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa lin jiya wasa mo taggitoɗa. walla an kesso jiɗɗo jangude gara min kalama serɗeji ɗi aɗi belma janga a yiɗa gacca gara joɓa kalna ko joɓata ko ene jaranma joɓa janga a yiɗa gaccaɗa ndeeƴa. kay on ko wonɓe kadi Facebook WhatsApp Facebook kala mbaɗen wonde ɗo janga hen mbaɗa hen balle moɗon jingere moɗon ene walla hen. mbaɗa hen balle moɗon wona foof on jamirama ɗum gaɗon hen balle mon e jingere mon ha jangde men nde wawa yaru yeeso. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah gondina bol. wassalam.